Koto kalle ɓoccittiɗo fuɗɗima bareje hente ɓoyen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum marhaba masyaallah jam tan dirillahi marhaba alhamdulillah yettude Allah yaw tana fo ala no mbaɗana golle noon marhaba masyaallah jam tan dirillahi ni marhaba sawa kam no mbaɗɗon e taraway ele bulo no mbaɗana korka ka korka ka mbar musani wallahi ndeysan an de mbaɗa kono mo nanta pular ni pular ko seeɗa nanta hen eyyi min te ko adduno kam ɗo ko jam wallahi ndeysan hande kam kañoma wayi noon korka ka kadi moƴƴi seeɗa ewa galle noon mboɗo piyon café e follere quoi onon mbiyata bisam nana galle kono noon ko sukara woni ko ala quoi jinnomi taw wonko julɗo jawɗi bandum ballami ɗon sukara beele daña ko nawsude galle mbaɗa e café quoi wallahi mais awa waɗudemi kam hay soko sukara seeɗa kam mina ɗum galle quoi fimom pombité bobugue mo mën nañu jaay soble bobugue mo nañu jaay non wona ɗum kay ko hay hunde mi addorani ɗo kay ko woni haala ka quoi awa waldemina sukara seeɗa jegani ko wenen rek dañuy jaay quoi dañuy jaay soble dañuy jaay pombité boyan kam mata hoora a hoorani ɗi nga moom dégguma ko a welaka tan ala welaka deggade do dimbali min yow to dimbali min fii dañuy jaay pombité dañuy jaay soble boo bëggee ñu jaay boo bëggul nag dafa noonu ala min kay hamni mais pour yow may min sukara bon fii amuñu may fii dañuy jaay déggoo ma dañuy jaay pombité dañuy jaay soble machallah jaram ko jërëjëf yalla yem moƴƴere on noon pourtant noon kamara mbaɗandi ka jollar tan wasi nande kono kamara nani kalmi ko comprendre mo ko ni tan mbaɗon ala neɗɗo wawi arde moon hande konɗum comprendre mo boy aduna ko maire de ko jërëjëf aduna ko maire de yàlla baax na boy aduna ko maire de yàlla baax na yalla ɗum baake ɓooyi yàlla baax na yalla ɗum baake ɓooyi waaw yàlla baax na ala yàlla baax na mooy genre pas yooyu rek waaye nga xam ne dañuy daj saa waay ya fin tan ñalawma ko yo jaa jooɗo woni nder galle tan aɗa jooɗaɗa ƴewdire bamma min sinno tan ko tinno tan min hande yo tan ɗum tan aɗa daara bamma tan bamma darma e nder galle a hoorata min mboɗo hoora fanam se mbiyaɗa hoora kota wonki ya en barke mamam mboɗo hoora ñande ko ɗo tawma mbaɗa waɗa hay gilen nden noon gilen bettuɗaga mboɗo arayɗa gilen nden ƴettumina e waso hoora tuuma yo mbabba fette mbimi an jibina e ngeloɓe muyne mbabba an julɗo jasɗo voilà so tokara nene haali mbiya ko yawade taw kon finat yaha liggoyo walla fina kam yaha kam faye e barmene walla yimmum aɗa heɓa ɗo aɗa lelo aɗa huccira e bamma aɗa waɗa ɗum coɗmam cottumam aɗa wadde mo ira gauche droite ene weddo aɗa kaptana leddi to sikkuɗa ɗum ne jigma so korka gasi hikka an al torlani kaɗo korka ma mi wiyami noon min wondinal giƴira ɓam coɗɗo mbiya kono wallahi basi ala wallahi kadi wallahi basi ala du bay bo tare weli gan hanga ta brique ma rek la ko o ni ay to brique ma da voilà wallahi min kongolam jangar kono walta ladde Alassane de ka janoɗo restaurant aɗa wotti aɗa yiɗi toon brique ma o kam mi winno mi yiɗa yiɗɗume galle he
wallahi sa yahano mi warma an kalda yalsan gallo min ɗo mbaranoma an ha mayde bonde alsan mbiɗa an ko hatma horde alsan waɗa haala joni joni mbiɗa kam joni joni wonde yennanama iyo wonde ɓuuro mi heɗo haala o mi bam ni yemande wi mo ara yo kono ɗon yima hande wiya horade yo mo mayde fettini ƴew hunuko ma ko nana nini ƴew mi mamo ni kam hunuko ma ko mi nawma lakara aɗa hunuko ma ni nani wiyami wonde ko ani nan bab ande welama ko jom ren bab wonde mamma Asan. woni alsan an ko tagi alsan mbay an gacce gilngu wiyete ko gacce ngu togata e ma aw nana fof nana hen alsan an min mi haɓema funnague mi haɓema hirnague mi haɓema gauche mi haɓema droite alsan mi ronki min tan ya few alsan min wadde min oɗo défaite ko min ko oɗo défaite oɗo match mo pertumi oɗo match mo pettumi ha heeɓi ɗo mi fetta match ha heɓoɗo waɗa défaite woni alsan mi an mi jibinma mi waɗayma kala ko fonde ko mannomi ma ha gara ɗon alsan 0 bab a pertan ko o match niila korɗo aƴƴe taƴanam mi mandaga dal bono yoni kay aɗa wayni alta a baɗa boni mbaadi jinno kam neɗɗo kam nafanno ko so soofi kam taw kam aɗa jogui arsugi alsan ya wani sofde gayna kadi alsan a liggorako aw wata kam boro yewtan nde ɗo hinere wande no termus moƴƴanno kam sa ala mbaadi kam taw kam aɗa jogui fulla aɗa liggo woni ko min jibini bone ullengo awa woyet to mi hata hasem jeylakata ya tuma korɗo baba korɗo on kadi hakkilo men bona o muli sin o naafigi mawɗo Thank you.